Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala barakatuh. La salmina Orlando sidon e jam. Mi andi tinna fi o suka wiyete do Baba Alimu Bari, président mag mojo bere kala ko wiya ko suka jeado e lax fuddori hamdallah ya kabele. No andir don non jawdi ngayu haynete kono memetake. Sabuna simi yewtiri non famo ben pular famay. Jawdi ngayu haynete memetake. O wiyete do Baba Alimu Bari buyno yewtude fi makko kono be andamo don andi toujours ko fulbe go imma to falla fulbe go. Baba Alimu Bari mi sikki tun ha mi felliti pullo yidata pullo burimo o mo suti don do o sokama maison centrale andu be sedi toto o do mi sikka o daroto ha o lora pullo haray kala jiado e action hinno bawo makko boy si tawi non no wodi wobbe go wiube ko laksi don jeya yo be nodditi yimbe be yo yaltu ka hore lawol kanko Baba Alimu Bari ayo nodditi suka ben itti hamdallahi ha kabele on yi suka be leader be noti be moko baabe jeabe din quartier ji don sabuna yibe famondiri haldu den fotuden tagoto darto ha maya darta gongol ha maya ko tana so yi hande parti ji politique di be noddude ko yete kon assemblée ndare si yimbe ben no yawde sabuna yimbe ben sukabe be nani message men hande kadi goto ware take fi mere pia ta yimbe ben sabuna jamon hebi conscience mo jabi dum mo jabali dum si tay no wodi ko holori hara wanaka hundu ko tum si tay ka hore jo lax mako lax jeada nodditi an kadi yimbe ma be wiya be yaltube ya no amama didum ya ko ndo woni ko tora dum kadi jara yendidirgol baba o mo suti don ka foto do o do mo teddintama to yawo mo te don jettude piiji buy kolindiron e fulbe go be yaadai din piiji menen men mantata pullo feno men wolata kadi fi pullo mo tawata si on tigi wada ko kani hande meden baawo Baba Alimu Bari mo den don do si tawno ko fenande jo men woltano fi makko parce que buy no kala accident men ala wolde fi mabbe awa si tawi be mo bondirbe ko fitti ko koza do on wiyama wana be woni lax joni menen meden habbi sukabe jeyabe lax ben yo wadi mo jobere kambe kadi be noddita anden ko hombo woni baawo dum harana windugol kaydiji ma wada telephone ji wada video ji posta dum kadi wana yendindire leñol mengol hodli fotti si babbatino saidede haysi di dampidirali hande si pullo yurmondirali wallendiri fino dadira wata en habu hakkundeji men sabuna den andi ko ha honto yidaden e leydi lagine den awa baba ene meden bawma e le kongol kadi conseiller ma o Mamadou Julde Ba haray wata hulu hay hunde sayi a memmini dum do tun e wadi nyaa e hore ma sabuna memi ko ngakan min pay ko sare e wondo bawan fu no reni golle made meden supportuma wata jamfo wata dayno wata toro wata wadun kenari andu ben no andi ka teddinado ka accident min ko welirdami ko an woni suka mo medali togude suka ben sabuna fewndo lagine satti fewndo ni ko an woni ton ayayi prison mi do andi andu benno andi lagine ko satti kon fu adogali kan neddo teddudo wonande andudo ma kono non mo andinama andinaka wola be tun an wana a paccum e der l'axe de la démocratie ko do ganduda ko do gandada andube benno anduma isi kasigama sukano don ni susu do yaltude wada ko wadda ko sitayno wodi aray pay kun sare no humpa marana e ba hunduko tagoto daror Europe buy wombe wolde do ko exilebe e su start de lagine na fi be noddita fi lax donc hande sala ka leydi awa da wolde fi di leydi dum ko do wadi se pullo wi wodditi do fabota ko ka wuro hande buy wombe wonde contre Mamadou Doumbouya wobbe ko Belgique ko jodi wobbe ko Amerique wobbe ko France hara kadi wombe ben be ka sous région do be su stamen minade de ngandindiri wattani yila e ko watten kon hakkundeji men Baba Bari mi do salmini Baba Alimu Bari ay simi yewti fima hari ha hande mi wonani fima ko sabuji buyi e yugol wakkilare bande e détermination mamu ka président ti restera président c'était le premier donc ko woni wo ko doyi Mamadou Doumbouya wana ene lamini mo wana ene follatamo nane toni gine fo ko jungo Allah woni ay ko Allah addi mo fewndo do mono fala respecta mono fala ciado menen non hande kadi men wallata hay goto ha o maya donc pay ko sare wono yewtude message do pay ko sare ngal paygal la bangal nantungal inde paygal ngal nandayde a payle wala ta ko yale ko nanali
assalamu alaikum.